هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي انعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السهل عن خدمته وصلى الله على نبيه محمد الذي اهدى الى القلوب برسالته هداها ونورها وعلى آله موصولين بالشرف المزيد وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد حدثنا محمد بن يوسف حدثنا أبو مظهر حدثني محمد بن حرب حدثني الزبيدي عن الزهري عن محمود بن الربيع رضي الله عنه قال لقد أكلت مجة مجها رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهي وأنا ابن خمس سنين من جلو حدثنا آدم حدثنا الشوبة حدثنا ثابت البناني قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان أبو دلها لا يصوم على أهد النبي صلى الله عليه وسلم فلما قبض النبي صلى الله عليه وسلم لم أره مفطرا إلا يوم فطر أو أضحى رواه البخاري إمام بخاري باب طول السجود jutin ki sujudere fil musofi ha mo jukinaange to sujudi do neba do sujudi mat mat o wi haddathana abu nuaymin abu nuaymin yati abi dal abu nuaymin ni haddathana shayban shayban yati abi o jabi hadithu do an yahya yahya jabi gol عن أبي سلمة أبي سلمة جابي حديث من عن عبد الله بن عمرو أنه كان عبد الله بن عمرو قال لي لما وقتي الشمس نان كسفت مجي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم نودي أن الصلاة جامعة oyi wakati nange moja haga mano annabi gelo onani seti na wodia anna salata chani atun ni du seti ni wakati wa oyi faraka annabi sallallahu alaihi wasallam rak'ataini annabi do rukki raka'ataini fi sajdatin kwelia annabi sallallahu alaihi wasallam faraka rukki rak'ataini ruku e jadi di fi sajdatin hadar de wore wa to faraka ama uruki rak'ataini ruku e jadi di fi sajdatin haraka are wore summa qama khoti annabi man ummi faraka uruki rak'ataini fahim do ma do ruku e jadi di fi sajdatin haraka are wore wa to holli julde kam marle darde didi ruku e jenai summa jalasa abdullah wi hoti annabi do jodi summa hoti ayibe o timmini julde man do kubbi o ro timmina kubba na nge bodo honcha kanjo wi summa jalasa o jodi summa julliya anil shamsi
kusufino nage gohuncha achini nage mahma. Kala Abdullah ibi, wa kalat Aisha, Aisha radiyallahu anha kala bihi, obi kampu kampu ojodi, masa jatsu ni sujidai sujudan sujidere, taktu debeli, kana latine, adwala urne jutuki, min hadi sujidere lewa. Debi mana mankam, obi masa jatsu ojulai on sujudan tunde, taktu debeli, kana latine, adwala urne jutuki, min hadi jutuki lewa. Ko jodo be hebe juda jude junde malewa. Toru ere chango turi bangata de de ko jangata aya de bakara temere nam ko katona ko do jamo nam ko do kana turi jidi nam non banni man dan asalatu jami'atun asalatu jami'atun banni bi se ni sa wakati bukhari bi babu salatil kusufi babu longo lo jangina hala mo joki nange go amma jama'a ta nange kan teni ke hauta on wada jamuna ko ko mai jula hawoni bu de deno sifa jonde man woni lo to bukhari ni wa salla ibnu abbasin bihim ko jula ni himbe fi suffati hadanki zamzama zamzam wodi mahel wadi no zamzam man do ha ton do di dole faul man do to ya ta hauta wato himbe de jula hobbe bi zamzama man do so fati do dum sera sera zamzam man do to to no ya ta arbe himbe de jula to nange moji ali ibn abdullah ibn abbas wa jamaa jami kanko ba o hawti himbe de jula jinde moji kinage mai jamu wa salla ibn umar abdullah ibn umar ma jula ni himbe wa to jude mo joki nange man do chambu wa to nange to moji kam se dum chamba lewru bo ko moy na fa hamudu bukhari li jota do hadith onon se o warti gol no do tikko ma ko tan o sali o wi haddathana abdullah ibn maslamata Abdullah ibn Maslama yefti ani o jabi hadith lo an Malik wa to faqihul milla ko imamul ayyuma wa to to wi an Malik ni ko moy andi mo o jabi hadith man an Zaid ibn Aslama Zaid ibn Aslama o wi an ala ibn Yasari o jabi hadith man an ala ibn Yasari ala ibn Yasari وجابي حديث لوان عبد الله بن واتو عبد الله بن عباس واتو عبد الله بن عباس هذا كم صحابه امامه هو جماعه علي وصلى ابن عباس بهم في صفه زمزم توك صحابه وجمع علي علي بن عبد الله بن عباس ودوكا وتابي كيجو اي اوكا دمبي عبد الله بن عباس من عبد الله كم نابدي عباس علي بن عبد الله من ثاني او عباس تو اوكا وتابي كيجو nyende sedina ali sedina nyende man o danya kanko to an abdullah ibn abbas ala in kasafat ash-shamsu nange moji ala ahli rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa salla rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa salla juli fa qama udari qiyaman darle awilan junde nawon ko nandi mingi raati jamuki surat al-baqara darne man do nde o wi naho ha do o be fere wi na surat al-baqara man o jangi darne man juti bana atamma ma surat al-baqara man o jangi o e bo wi a baqara man o jangi hatimi thumma raka'a hoji o rufi
ruku an ruku ere dalilan junde thumma rafa'a wati umanti fadama udari qiyaman darne dalilan junde wa huwa darne duna ga'in qiyami daruki ko qiyami darne al awwali arande rego thumma rak'a abdullah ibn abbas fi hoti an nabiy maruki ruku an ruku ere dalilan junde wa huwa duna ruku'il awwali endino ruku ere ida breka oturi de de ko goddo jangata aya de bagara man chapane de dadi ruku ere arandere aya de temerre ruku ere ida bre aya de chapane de dadi wa huwa duna ruku'il awwali thumma sajada o hebi ka sare wore thumma qama hoti odari qiyaman dande dawilan junde wa huwa dande manduna da'in qiyami dande awwali arandere ka yottai dambe arandere ka dutugo thumma raka'a wa ruku'i ruku ar-ruku ere dawilan ko thumma rafa'a fa qama qiyaman dawilan ko pakko da hawdo dum nandi tan thumma raka'a ruku wa dawilan ko hoti o ruku ruku ere junde wa huwa duna ruku'il awwali thumma rafa'a hoti o banki fa qama udari qiyaman darne dawilan junde wa huwa duna al-qiyam al-awwal bihi dolesta daga darnde arandere juta rukuere arandere juta darnde dida bre lesta rukuere dida bre ma lesta haya ha warta de be go to rukini de be fodde ho go be jangata a jam sik wa huwa duna ruku al-awwal thumma sajada hoti o sujidi thumma sarafa hoti o firliti wa qad tajallat ash-shams na jahunji faqala sallallahu alayhi wa sallam annabi jawi inna shamsa naje wal qamara ilawru ayatani dum alama jididi min ayati llahi wa ayati allah la yakifani bi mujada li mauti ngamaide ahadin goto wala li hayati balanga mjenda mambo fa idha ra'aytu tani ungiza nika bolwa ndo fatkurullah inni allah tunange moji kole uru moji madha yawe inni allah kalu tabi ya rasulullah ra'aynaka min jima tanawalta ali an shay'an hude fi madani hadar le mada na usilmi ni uru kutba kutba usilmi na yehunji sai sahabo ya wadi ka jamugo annabi jo waqati adara ruqado min yi ali ani hunde wodi ba wodi ko anangi ni summa ra'ayna ka takaka sai ni yi ayati di gaba gaba ba wa yari jungo ma ba wodi ko aiki sai alori ni ba ho ba wa sai haru ko ere ma dawa kala sallallahu alaihi wa sallam annabi jo bi inni lin ra'aytu min yi al-jannata al-jannah to hakika aljanna on fa na wai sura aljanna man hoto no yi bana wakati wadano isra'u ndene wi otindi na baitul maqdis na o fudi tindin mo se o wadi ba o jibna na se noy jibril yi o fi rondi baitul maqdis bari ke in haye to ma na do moto fam hakika aljanna man yi ta o dari man do ndene be jitte ma ko bo e hore ma ko yi na be jitte ernde wa da aljanna man o yi aljanna be ko der aljanna pa fatana waltu ugudan o winde o yi aljanna man do hauturi man o lari o lari o lari aljanna se o yi wukuru wondo ha aljanna man kanyor sababu ya harugo jungo ma ko ligi go yo itango o yari jungo yo itai palau asabtuhu wonro wa fino hukuru bomi itti hukuru ma la akaltum minhu da nyama na igwe ma so fati ti itu goma orina akaltum to onya onyama no mimi je hukuru ma habati ya dunia ona chatanya amgo hukuru ma tanu dunia ro lutti mana da chatanya amgo do hadun ya sima nyamdo aljanna ti mada
jamman kala de goddo ni haami nyamdo de gu aljanna wokuru man do wadi no to be gitti te nyaami na goddo wi al hawla rafu ita nyaama to yaari jungo ma faw iti manane go se o to ko nyaama e lordi fay olora o nyaama do goddo lorda olora o nyaama goddo lorda olora o nyaama haddamna kanjwa di wafati itu ko man ibnu badal li wa sababu tariki ni ko wati o acci o kurmano itaydo ngam o wi non non nyamdu aljanna re'ata duniya ro fami are o ro timman wala no watta o wadda nyamdu ndu re'ata ko o wadda ndu ha ho ne re'ore ya defa to kadi wadi o fasiti tugo ma tonde duniya ro be koni amaro fatti man to ngam man ndu do banni man seto ndu timmi ko woni ha janna bo patti mata ko himbe ya taw ko ti mata man yahi ne ton patti mata jota ka ko woni ton mai patti mata amma to wode ho ha janna wadda ma duniyaru duniyaru be ko nyama ro patti man je na hoye wono ko ti mata da wadda ni timmobe be timmoru nyamdu ka ti mata ka be be timman ya tanu ko mi adana to gam man se do wona hato en yaha en tawu Allah ya ru en tawu kima o wi falam wa uritu mi yina ma annara nyike tange ma hadiga ma je na ho do falam ara mi yai mangara larbude dakku dedei kal yomi afra akonde nyibbe kal yomi bana hande o wi o mere o yiya khayru be sharru fu bana hande ko de on nyibbe da Allah wa ne tindini bana ko yiya ni do me nayi go wara ay to yi ni antara ahliha an nisa burna won be de jite man pa o wi robe kambe o wi banno wi aljanna man o tawi urna fu huma ki en buri gudu ko der aljanna man do o do wada hunde o do hula Allah se go do wi o terai on e to o feri no ka do kana filu anna bo na ha dei ma ha do wi amon ko wadda man riba o nyama ta sedda sedda man do to filu anna bo en dikka to arti irnya mo to kambo bo asi Allah ono holi o idana su ko ha ura ta mo sembe o wi burna mabbe fa annisa kalu sahabo do wi bima ya rasulullah kala bi kufri hinna buti nan ki mabbe ila wi ama sahabo go jamti ya kufra billahi ya kufra nan allah kala ya kufra ya buti nan allah shira kenda wa ya kufra be buti nan al ihsana mbodi walau ahsanta wondo awo inino ila idahunna fago e goto mabbe adhara kullahu thumma ra'atu debbo goyi shi'an hunde min ke be mata kala ko wi'a ma ra'aytu min ayi ya khairan khairu da ko dede min ke be mata buti dan ci gendal ma ko de ado wo'ina na mo fa ko de me do boshi e ga nyende a fuhi muyi go mo ado hokka mo ado wo'ina na mo ado hokka senyende a wi jota kam alawli ran mo to wala so a medi walugo sam jota kam a nyami amana mako o wi a odo munyani ma daga wala ko amari jota a yehi amari hunde wala ko a numata wadugo se a habana bangal tan kanyu be wiyata worɓe ɗo to ɓe heɓitede ni e bangal ɗum tan kanjum waɗi woɓɓe fe ceede ka to heɓama ɗum kamɓe nanda belɗum fa se ɓe wiya ɓe yiɗama ɓe heɓa ceede feere ɗo di ha ɓe nasata numugo ɓangal ma to annabijo arti timmini haala man ngam man kamɓe kam no a waɗi pat a jamminta ko mbiyalde gotel warata bila kayruji man fo addahara fa annabijo wi wondu aɗo woɗɗinanaɓe addahara kullahu amma ñendere wonde feere ta o yiya kuskure ma kuɗɗum goɗɗum wona ama ama waɗa kuskure on
na huya nyamu gamana ko ko dugo ke gatam to nyamu gamana wana abana sei abanga na mo abanga na mo vido mo to abangi mo ameta abanga ko do fere na nono na vido mo go to ko lolon ma o wi o usana ma kada useni acho kada haya ta minon ho ata gamnan te teri ta alawli na yam to nyande alawli di mayo ko mochede haya ma ko joyo ma nino man do ada bida de maza yo watan hala timi ya kan nyanga wala cha mi to to abangi mota alawli la moga wala ka ni kana du cha to de jabata non man o bi o yi al janna orfa hakika al janna man yi tema hakika ma je odo ye cha jotta jotta ko yi man do odo ye cha joni be totton man do da ko yi jotta da ya ke di hite da ya ke di aljanna da won ne da aljanna da won ne di te be do da ko di ni be der aljanna be bo da ko di ni be der hite e mbuti na aljanna kaju watta kanjum se e ko da der hite man to aljanna man do to wa fihim na aiban yassir Allahu asiri kama qala aiban bashir Allahu nafiri wa qadra li fahmin hadithan ghayra muftirin muftarin wa amiru ma'ruf wa nahi lil munkar yassir Allahu asiri bukhari wa sili hadithul man ko dei goddo wa to yassiru hoyne ta fatine sene himbe ta mede goddo to ado holla mo tammonde o heban o heban nda ko watta o heba aljanna man to ayi o tola na ihe bugo man amma to ko ndei amedan be on tan aljanna man na ban on numata do on heba tako on buri bado tir go be hite bi aljanna to ayi len tafsiru go wala asenai mo asenai mo den annabi jowi aljanna man do kude de goddo huwa tangam Allah heba aljanna man bole on fugal ka fute to huwi ngam ko huwi tan ka Allah fa to huwi tan ka Allah to do kan sike nan de huwi lara ma o huwi man do kam de hokka mo wadi dari man ngam kala ko gangala huwi ha dunya ro pat ngam a wadi ngal ngam wani yi a wadi ko a hokki wani ngam himbe yi a hokki to ngam man no ka wala ko amara ta igbo e barjari ko dum yalla hina Allah wi ay malaike man wi aho be barni man do yehe ha do ni yini do on holli ko gal man be on holli way on do yina men da on hokki be atogo yehe ha mabbe o far barjari man kambe ma e do haba na je mabbe to be hebi antuha be hokka goddo fere je mabbe tunai asa dai she he batabar dari mangkan to walako kude godde don annabi yo man wi hanje do to goddo misalu ba sumai goddo to sumi sumai ka wala hala riya ha sumai ngam bogodi ona sander sudu ma ko ma wala mo yata mo yaran dia ona sander sudu heba nyamdu ma ko nyama ha o hara o wurta o wogga o ko ma ko wala mo yiyata amma pat o wadai non non ma o sumi to kan wadi Allah wi sumai ha dum je ma ko kan ko mari sumai kan ko yo mata kala sumo to do bo fu no ku je dama en jangi hadisi di man annabi je wi amira suma sinne be alamisa ngam fuude do fekkine faago Allah ayi kala ne diri fu be fekkina e fuude ko be moftan be ha saati to asabere wadi be fekkina fuude man ha Allah to be fekkini fuude man do o wi o yidi wakkati be fekkin ta fuude ma ko do tawre wakkati man o do suumi kanjo do suuma ta altine be alkamisa tunde nyende altine be alkamisa mon be fekkin ta fuude man ha Allah to be yaari fuude man ha Allah ni tawander fuude ma ko suuma e do der maaje ngam man kala ko goddo huwi be kude bodde pat
to o toni Allah wadai malaika no ko akude man kude ma ko bobbe man yoba be atoba sai sumai sumai kam nane ma malaika nan made andan ko Allah hokki ma accude ho sumai nay be yobira te wi Allah mino kam maccudo ma do bodon daji ma ko duudi to dan leji ma ko duudi o toni toni ni be min ofti kude ma ko bobbe pat min yobi e o toni nda kallude ma ko godo lutti to nyande do lutti kude bobbe bo timmi wala ko lutti ha kude ma ko se sumai je ma ko yalla wi ato ngam man ni efti to nyande je ma ko man do mi yobana mo na de mo aljanna be sumai je ma ko to dagara afuki hala sumai bo ko moy fu be ko olta di mu warbi ayyan yanda nan je sa fiya sata ta fuki hala sumai ni ayye ko moy ban lara ban do woni to yanya amma ta waddi sumai ni o nyawdo hakkin hunde man na ko mo hebata bar jari ma wala hala ramadan jota ka dahru ma sumu go dahru buna don hala ramadan ka na wajibina to dadan goddo suma daga jobbita ta o sufta o ko atta suma mai seto o mai kuna kadi be ta dahar o suban dubu pal en wolwai hala rajab be shaban ka tawon daga goddo suma daga jobbita ha mauri na o suma o sumta o suma o sumta o suma o sumta le o rutimma o lora dudo dara o fuki na suma o suma o sumta dutimma ha mauri kanjum manu dagini nam do fetti ha zaman annabi sallallahu alaihi wasallam hakude sahaba e mako goto do suma daharu man be dido fo be suma e daru se o hadi goto o acci goto tokka sumu go no fetti hakude abdullah ibn amr bin as be hamza ibn amr bin aslami abdullah ibn amr le o suma kan ko daharu man do annabi do yahi tawi mo wi mo ya abdallah alam ukhbar annaka tasumu nahara wa taqumu layla qultu bala qala fala tafa fala tafa ko wadi annabi do hadi mo bo abu qatada yami annabi do o bi kayfa liman sama dahara annabi do am noy iru sumo be dubu gudado annabi do wi la sama wala afta riwayatere lam ya sum wala yofya o sumai to sumi ndu ko o sumai o yarai ah da abdullah ibn amr ibn suman bubu annabi do yimo minanai ar suman do kuna o wi e bi rasuma annabi do yu fala tafal tawadu wa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan wa inna bi hadlika an tasuma kull shahrin thalathata ayyamin fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalia fa inna dhalika siyamu ad-dahr kulli en fasira al hadith man de de ko de nabi do hadi o do wa to suma mo nabi do hadi kanko en fukiri annabi do wita wada bandini bandu mako wodi hakke do mako gite mako wodi hakke o dan debbo mako wodi hakke do mako o yida be debbo man so bi rabe mako wodi hakke do mako annabi do wi ko ya suma tako kala le wufunya me tati suma ko kala le wufunya le tati o kete mbarjari le wuro abdullahi ko o wi fashadatu fashadida alayya se o takini se no takin do ma bo wi gulti ni aji bu wa ya rasulullah o wi o lo ma ta sembe o wawa e wadu ko ho ani hore ma ko annabi yoy mo fasum siyama nabi illahi dauda wa hatta zid alayhi sumu suma annabi dauda de banni asuma handa ya ranga ma suma handa ya ranga ma o wi wa ma kana siyamu nabi illahi dauda alayhi salam o anda suma jama annabi jo tindini mo no sumi rai mo ni fatari le bijego asuma le bijego ayara le bijego wa kana billahi yaqulu ba'da ma kabira ya laitani labiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam ndio yeye onaiwi suma ingego salori mo how jori
Kalian itu dia kaito kalino ni tapino hoyen ni nabi hoyen ni ade. To hado ase modibe wi annabijo andi o wawata o tampan kanjo wadi hadimo to amane hamdatu mu amna alislami kanko o jami annabijo bi ya rasulullah inni asudu sawma afa asubu fi safari o bi annabijo marwande mi ko den resumi ko den resumi mi yarata jotta kan den wadi jahangal suman ha jahangal bona den boy resum go ko dey annabi yo mo en shika fasum pai sumo to annabi yo mi mo en shika fasum pai sumo ta garahu nabi sallallahu alaihi wasallam ala sarfi sawmi annabi yo tabiti ni mo do o topi ni rasuma e mai kanko ko ne tawayara walau kana makruhan wondoso muki ndugu matunganyabu lamigirahu nabihu sallallahu alayhi wa sallama da nabiyo tabiti mtako muno do maji tamko anabiyo iyo wa mwaro tampaka atimo uyatogo tampa nwawata kajwa di anabiyo man rimo kampo kampo darna toto enlerti hadede shurahu eni modime hadithu fasili hadithu almando atawan hasha hamando oiwa kari ya gaumun siyama kari ya gaumun siyama jari wako ender modime wanyi kutu suma dugu wakalu innama yakunu saumu jari iza lam yukhtir yawma alfitri wa yawma alabha wa yawma tashridi hawa ni be goddo suman dubu mando ba be wi seto goddo suman dubu mando fu maru amma to suman dubu man julde sumay o yaran julde lay haaji o yaran ayyamu tashridi nyalde sheli tatdo o yaran o wi faman afdara fi hadhihi ayyam faqad kharaja min haddi al-karahiyya wa la yakunu qasama ad-dahr to nini goddo yaran nyal e joydo to kam ka de wi ata ko sumi dugu man wa han wa kadhalika ruya an maliki fa ko ingangara de imam malik o mi dum fa na ene to goddo yaran nyal e joydo ni kam de kam ka de yerdi o suman dugu man den wa huwa qawlu shafi'i shafi'i bo banidi wa qala ahmad wa ishaqu nahawa ahmad bi ahmad ibn hanbali bi isau kam be mabbe wi bandiman nge modi de jami be imam malik en goddo me hujja mon on wi goddo sumay ngobu wa sadallu bi hadithi hamza tamni amri ala sami be wi na ko lo wi no o jami annabi jo o wi annabi jo kan ko lo sumi sumi no ngam man o foti o suma ha jahal allah annabi yo to ayi sumu to kan en hujja imam malik en wi goddo suman ngobu jota ke no lo hala rajab be shaban akume no ala alfine be al khamisa kan do o man jaba ya to yaran julde suma be la yaaji be nyal e sheli taki do o suma tab nambar gani o himila to wawa o suma o heban ban gani man bo ngam anna bi don wi bo to ke en tok ka sahabo en lara sahabo en noy on suumi daro man nde parmi ce qui kam jere sahabo me abdullah ibn amr man tan wadi ka sumu ko kala do go fo suman do man na se en tan ni abdullah ibn amr suman hamza to mo mawdo mabbe kam abdullah ibn umar abdullah ibn umar do o suman kala do go fo to ayi o yari bi am to julde suma e ko la ya ko ya mo tafsir man abdullah ibn umar abu alha en jangi abiso ma jotta wa kana abu alha la yasumu ala ahdi nabi min ajli al-ghadb falamma aqiba an-nabi sallallahu alayhi wa sallam ana fi lam arahu muftiran illa yawma idin aw adha daga nyande an-nabi do mai wala mo meti ya abu alha yani ndi am fenye nde julde suma ko julde na yaa abdullah ibn umar suma dahru abu alha suma dahru aisha suma dahru جن عبد الله بن عمرو بن سمي دهرو حمزه
hamza tu to amra al-islami kan to ba o so mai dahru e do ga ta ha bo en jangu be han nabi joma to dum daga ta dam de do be huwa ko gal wana to abi ni be so ma rajab se de wi a dite di man wala annabi to wi ay musumi fu e ba tambar jari anon ho kata mar jari manna to an hon kai ho a hadal wo be fere kam amma na an nde o ta su mu ga ci su mu ga su male ta tamtin yo tin balli me fere an ya su mata nde ida mar jari ma jottan du daru on en wi e do sahabo non me suumi jotto anti sahabo en a warti do tani ko en si a tawa bul aswat o suuman daru ma urwa en do suumai daru urwa to mu zubairi daru ta ko mo suumata abu hanifa dubi 40 dubi chapane nay kanyo dubi 40 ko nangara me shay kanyo mo yoga da suba dubi 40 fa nangara aw nangi bada mo nangi o juli e shay dam ye wata ha o julle suba be ma jam banni banni ha dubi 40 dubi 30 wala mo yi o ho india mo yari na ni se julde suba be la yaji e do ka futa bin ko en doga pat daga taw be do huwa ko kugude de daga taw ko be do suma da harman bandido to jotta warto hado waja lewru be woni der budum jotta khayru jitu di woni der lewru do di Allah dido Abdul Aziz bin Sa'id fil hadith man o jani bal hababa ma ko abawa ma ko jangi hadith na Uthman bin Madari kana la hosoba obi annabi jabi rajab do shaharun lewru ajimun maulud ko be bobbe do sobe en der lewru do masin hadiso en jangi jotta do to alari dabrani fil kabiri hadise dubu toy be temere joy da hadise chapane kake jetati nase bandina hadise dubu joy be temere joy be be chapane kake jetati to alari dabrani atawan hadise den jangi jotta do usman bin madani fil hadisul man o wi annabi jabi rajab do lewru on maulud Allah do so wa kude der maru ma kemi annabi do wi mo sumi nyado mare wore hander le rajab do fu bar jari ma ko fotan be mo sumi dugo to o sumi nyal le jedi Allah wi amala en kople damu de hite jedi do pat o do ko na ta ko je to o sumi nyal le jetati Allah wi amala en mabbite damu de aljanna jedi do ko nasira o yidi fu to o sumi nyal le tapto Allah wiya mo torfo a yidi fuli hokke to sumi nyalde sappo e joyi to do ka sen adamu na adil kadi buri sebe Allah wadan malaika de dara ha asama duniya do bona wane di wane tangu wane tanko do miya Allah wiya ya fani mo bofi ma ko o huwi no hako salika pat malaika de wiu mo fukita goppe amma annabi jowi yeso man do kam to beddi Allah beddana mo haa jisa ma hanan le sappo jowi haa to beddi Allah beddana mo to haa biya to Allah beddana mo haa haa ma hanan le sappo jowi ma to se no ta hadith al Abu Hurairah o bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatimma sawma shahrin ba'da Ramadan illa Rajab wa Sha'ban hadithe do laru dabrani fil awsat hadithe dubu jenai be temere nai be hadithe no gasa jamman nangala ko anda ko wiya ta wala ba fafham taslam fafham wa sallim taslam fama kullu maqulin yunkaru wa ma kullu ma'lumin yuqalu nakala ko anda ko wiya ta wala famu bokrum a dauta heba a hita na talaka wa anda huwa yata wala na talaka wa andi huwa yata doka rajab ayi annabi jowi rajab o shahru lahi tum lewru allah shabana shahri annabi jowi shabana bo lewru mako ramadana bo shahru ummati yetam lewru teni akata der lebdi mako
lewru Allah na idi biu bona ida dura ko lewru annabi dona ida ko ramabana manona ida ta wonde hala so mai sai be ramabana ramabana on anu patana ramabana kana to so mai awoni be yaki tan mai Rajab to annabi do wiɗum lewru Allah Shaaban lewru maako Ramadan lewru ummatore maako den adibo wiɗo en Rajab do lewru awti Shaaban lewru remtuki Ramadan lewru sotuki a wato aremai sam aya haabi arem tan nagene kadi arebi arem tay mai dume asoda ta wala ko asoda ta to yace abin da lebbi do mai lewru to na tada den Rajab man do Aisha jamti annabi do do wadi annabi yo ta Rajab to lewru Allah annabi jo wi mo Rajab to lewru on du Allah jati tipu wato tubu annabo e mako kurna ma ni fara Rajab lewru on fahim du Allah hisni kiyabe mako walo e haju de konne ma be kurna ma ni fara Rajab annabi Nuhu der lewru Rajab man o waddi kongol maako o somi lewru Rajab man o umri fitte maako ma sumal man jotta kay hebi hadise on shahigol han nabi yo timi lewru Rajab ala rada prani fil awsad yi hadise dugu jenay be kendere nay bi hadise no gasa atawa to ibri do man to shabana Aisha wi wato wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu shabana kullahu na bukhari fili wala banni bo o bi hadatha na mazunu fabala hadatha na hisham an yahya an abi salama anna aisha radhiyallahu anha hadathathu an hadathathu ala lam yakun an nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu shahra akthar min shaban fa innahu kana yasumu shabana kullahu wa kana yaqulu khudhu min al amali ma tudibuna wa habbu salati ila an nabiy sallallahu alaihi wasallam ma tudima ma tudima alayhi wa inna wa kana idha sallata salatan dawam alayha rahu al bukhari bukhari wal yati al hadith wal annabi yasumu shaban hatta jeddo ten hoto na dabrani man in tay fain hato Aisha li annabi yusumi shaaban hatimi o wi fa qultu ya rasulullah ahabbu shuhuri ilayka an tasumahu shaaban antam lebbi di amuri wa to lewru do amuri yidu go asuma der mudu kan shaaban na annabi jo wi ke ham yecce ko wadi mi suma dar shaaban on timina o wi inna allaha yaktubu ala kulli nafsin maniya ta tilka sana fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana sa'imu o yi kanjo ni suma ta shaba lewru tammi daro goro ha hurdu san da lewru annabi do na na aisha jami annabi do fa ado suma shaba wa timina annabi do yimo e non non ni do timina do kala mayo kala ko biete hande wonde do mari yo tanna maya kala yonki mayo hi pat Allah do hoddi ra do wada malaike do hinda ajal ma kyan der lewru shaban lewru sambi dar goro kala mo maya ta der duguro pat ha lewru shaban ma Allah wiya ta malaike do hinde wane bi wada tanu wane hinde ajal ma ko maya an duguro to shaban wadi sappo joyi Allah wiya malaike do hinda obbe maya daga aran du man obbe maya hashaka obbe maya harakare den mayo e der dubu man do to mayi du man kinni fa yise be shaban na wari sapo de shaban Allah wiya malaike be binde fahin mayo be dubu kaza maya na duburo annabi jobi fa uhibbu an asaniyati ani ajali wa ana sayin o bi o yidi ajal ma ko wara tawa usuni tunde malaike ha shaban bindata kala mayo haddu warata do fu hander lewru shaban ne winde sama ide ma ko man ko wi to ko malaike winde ma nyande mai tawo rasul wa to an ta'ida an yati ka ajala ka wa anta sa'im go an yati ka ajalu ka wa anta sa'im aida ban mi go
to gamman ne annabi jonu wi o yidi wakkati be windata o mahayan hando o mando nyande be windata mando taw o sumi na sakko e joy maru be windata na to ando daga aran maru o fudi sumugo dole hinde dadi dira ba a dole won wor e dole won wobe be ta gelu rajulu ko do mere yo re jaylu man e dole be jago do mere re jaylu man na niri tanu nana ala sumay kam ala sumtu ko kade bi ko sumti na diam fotti binoje o yidi sumu ko ala ko sumti da on talor na modam wato kam ko haqaya no sumay dahru man ma moni ala ko sumti de a heba diam a yara diam hurta ma heba sha yara a tempi da jam go ba sinda be sumay wala ko wata fi abe da ya ko tan den te lari hadith nana aisha ji ha o filli hadisa lo yanna bi timini shabana ta hadisa mai nana na aisha ta filli go abu hurairah bi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta yasilu shabana bi ramadana ta nuri lari hadisa wal abi umama al fahili wa bi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasilu shabana bi ramadana kelani abi hadis la bi salaba o bi kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu sha'bana wa ramadana yasiluhuma kimana sili ya dingol man da jangol dari bo no lete aziz ngol tali yeta kam golo haba na mutawatir ba ta awol bi halasu mai kani wala fa na nata jota daga hande jemma do ha jangol hala so mai tan yoto be hakkin him be yidi nyambe hulan welo den min kam yidi mi tawi goddo to akelen dongo sa fami joy o mari daga o danya fa o nyama hawar ko hande to hunde timore on ko he ore kam hani do hande be duri ma to be je ko nyama wala ide amma du bi sa fami joy o nyama do ko nyalo mare ore mo fotai o nyama hi se o warta bana o mede nyango tan to ateo nene nande timore diko wada ko haadi tan to ne simata abona jema jamman yonki ayata do bo konde ko gel changal kam se to a nokki yonki ko bokkum denki ho wada e jangni suma da dawlo nange do suumi jema do ala na fugo fa e haba be do o rijalu ay kenen kana en sakiti on en do ha auto en do rimana wala en ga wala Allah wayu jurum tan en sakiti ha kadi goddo daru sumi kala de goddo sumi suma en gam Allah wayu andi bargare ma nyalo mare wore pa nde o do konde o sumi konde o sumi ha dumo buda pal ndugo fukita faibu suma hadithi talatini ube suma kune kailu kone bonon pajosa banaba hanifa nanga amesha ujunda suba dubi arbaindo dubi talatini bono sumi faiwa yale mbi amfeju de lai hako suma ito Qur'an ubo maradubu jeni yo janyi fa dindi bode wedi kube winda ni mewanja kufiye yunga do yara nyande yaral bindi wala ko timo yarugo bindi be wadda na modi o yara be wadda o yara be wadda nyande ba jango o maya mando o bi hanne qur'anu mara dubu jeedi mi jangi o be fere mi dubu sabayni o jangi dubi ma ko bo sabayni ma o bi to jindo o bindi acca ta winda bindi man hande kadi kindi no so jango o wi da duniyaru Imam al-Azam laysa mithluhu fil mashriq wala fil maghrib wala fil kufa den ko wando patro woya ba wala ko wata to ummi o dari o jula ni ron na fa non do rakaare wore o janga de nasia ba dara ya den den boy burta de yakka ba ko be burta to reke en burta en nyahaman sanje madena nge nden awi ay ko sakiti to edi ni
Allah ko men be sawaba Allah wodi yake di menen Allah risku ne ne mahugo kude khairu hawo do yakare